Golal Media. Golal Media. Jam nyalle mon, jam wete mon, jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe Golal Media salsaltemo. Mi salmini on, mi juurima on, mi ñaguirima on Allah moƴƴere moni kala ɗo woni enen woniri en calminiri ɗum hono noon. Ñalde hande nde kode aletare ne hawri 25 lewru décembre mbiyen bowte hitande ujunnaje 2022. Eɗen gartiɗo ene e nder haalirde meɗen Golal Media e calsalte mum beele wawde jabtade namdal walla attude e ko bandiraɓe ɗaɓɓirno e yewtere nde bannoɗen ko yowiti e peeje komte walla mbiyen les stratégies de manipulation de masse. En mbaɗino hen yewtere nan wona duuɓi ɗiɗi walla duuɓi tati duuɓi ɗiɗi pawɗi boom Allah waɗi hewɓe namditima yewtere nde tugnade mataw e himmede mum Allah andi eɗen mbaɗatno noon hami hewɓe mbino joguino hen tan ko taƴe nde wonno e sifa mo jewtunoɗen o ko taƴe wonno ko ɗum vocal uji tan. Joni noon en garti hande yidde humnude ndeɗon ɗaɓɓande so Allah jaaɓi ma won ko mbaɗɗen hen hakke gandal meɗen hen. On paami e haalirde he ko musidɗo moɗon Doro Gueye Bobalwal mo Golal Media. E nder noon ɗo tugniɗen ɗo ene waɗi hewɓe winduɓe hen kono enen ɓurɗen yarude koto banggue bindi gorkajo goto en wiye Noam Chomsky ko gadda mawɗo mo ganduɗa arti hen e nder bindande muɗum e nder tamgol walla mbiyen jimde walla mbiyen homtude wongone rendo ko wiyete manipulation de masse. Omo yihi haw fetti ɗum no peeje sappo ni ma en gartu e feere fof holno siforto so jojji kadi dokken hen yerude so Allah jaaɓi. Feere adande nde ko feere nde o wi la stratégie de la diversion. Enen mbiɗen ɗum ko komtugol hakkille. Ko woni komtugol hakkille? Komtugol hakkille ko feere dowrore nder yoga hen kutorto beele tamde rendo ɗum woni egginde hakkillaji yimɓeɓe e caɗele mumen ɓurɗe himmande ɗumen fewtinade e pellitanɗe ɗe hooreɓe politique ma faggudu cuɓi tawa kadi kutori ko komtugol hakkille e loode hen kabaruji ɗi ngala nafoore jomum en kalane gueɗe ɗe ganduɗa ngalana ɗumen nafoore hay batte to walla taw fiindirade e ko foti himmande ɗumen ko. Ngal ɗo damal noon ko damal ngal ganduɗa ɓe ballitoro ɗum no feewi ngam hadde ɓesgu waƴede ɗaɓɓirgol gande naftoje e nder fannuji ko wiyete science walla faggudu walla fittiyankagal mbiyene psychologie walla ɗaɓɓe guurɗi walla ko wiyete neurobiologie e ko nandi hen. E saaha kala hakkillaji ɗi yo wor ko loowa hen ko woɗɗodiri e caɗele mabɓe rendeyankoje ɗi ganduɗa ko fonno ɓurde tentude ɓe mbasa serde e rokkede koɓe kimmirta taw kadi ɗum nafataɓe hay batte. Saaha fof ɓe dokke tan des occupations yo ɓesgu ngu tan himmir yo himmir tawa ɓe dañatani hay fartange goto no ɓe miijori rokkude ɗumen tan ko wiyete occupation wayata gonno cukalel gaña tan yo yaltu galle dokka ɗum tan gueɗon bolle puyɗe yo tan yo woni fijirde hakkille mum mbaɗa ma iw e ko wino ene yalta galle ko. Ɗum ɗo noon no mbiruɗen ni itta koye deftere wotere ne wiye arme silencieuse pour guerre facile ene ko kaptorɗe tan ɗe ganduɗa hewani dille no feewi kono noon kadi no woni efficace mana ne toɓɓal woɗɗi. Feere ɗimmire nde ɗum woni addude caɗele woni créer probléme aji so yi ha créer probléme aji rutto kadi rokka ɗum peeje no yaltirte hen. Ndeɗo feere noon nde andira ko probléme et réaction solution woni gagga kaptagol e feere woni probléme adde yimɓe fof gummo gonay habde e probléme o caggal ɗum ɓe dokka ɗum solution. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe woda tawa saɗede addande taw koye tayre e beelaɗe nde waɗete nde taw ko jomumen beela wona hunde kadi jottorade ha ƴeewe no yimɓeɓe jabtorto ɓawo ɗum gaddunoɗo saɗede o e hoore mum waytano namdittoɗo peeje ni beele jakkinoyade ko fewjuno ko. Bandiraɓe musidɓe tedduɓe eɗen mbawi rokkude ɗo yiya ko wayno tawi ko ɗo e nder leydi Mauritanie gonɗen
eɗen gandi waɗi no sahaa ko wiyete duɗal ɗum ɗe gendije udditanoma ɗo en yehi ha ɓooyi seeɗa udda ayi gagga ka ko uddugol duɗal ɗum ɗe gendije ɗum woni probléme o réaction o woni noddude yimɓe ɓe ne ƴeewa no miijorto ay yimɓe ɓe pilñiri ɓe hen gona e dugde ay ɗum ɗo fotani wonde ɗum ɗo honi ɗum ɗo hona rutto noon laamu ngu rokka ɗum feere ay probléme réaction solution ɗum koye peeje gandaɗe koye karele communication no hutoro ɗum no feewi bon ene waɗa hen saaji sen dokki yeru goɗɗo ko wayno fekkuru ni rokkude ɗum damal ha wooda fekkuru yaaja ko wayno fekkuru faggudu wooda beele e oɗon saaha noon so yimɓeɓe gaddanama solution hay sinno tawi koɗo ponno wawde salade nde wonno hankkadi hakkillaji ɗi hankkadi ɓerɗe ɗe ko losɗe jomumen alay saago hankkadi wooda ko jaaɓi jaɓani hay ko potani jaɓe walla jaɓani hayno potani jaɓirde taw jomumen ene loowi e nder ɗeɗon peeje mumen goɗɗe beele wawde yettade wonɗen pandare yeru goɗɗo mo mbawɗen rokkude hen ko ardiɓe rendo e ardiɓe nokkuji goppa hankkadi ko wiite probléme de sécurité wona e layde woni hankkadi caɗele kisal gooda yaha ha waɗa saaha jomumen watta kadi so futuro ɓenni tan mbatta waɗede ramas yimɓe kade yaade hajuji men kade yaade ɗo foti yaade kade yettade ɗo foti yettade woni hankkadi neɗɗo o jaaɓi o miiji hankkadi e nder hakkille makko laamu ngu ko waɗata ko walla dadiɓe ɓe ko mbaɗata ko ne foti ɗum wadde saabu ɓen goni koye rendemo jejjite wonde laamu ngu ne foti jogade gollal ɓurgal tentude ko wona tamde neɗɗo haɗa ɗum ko wiyete seljugo wasde feere tataɓire nde koko ɓe mbiyata la stratégie du mode dégradé la stratégie du mode dégradé ɗum woni feere rimdirde seeɗa seeɗa ayi beele jamnude neɗɗo ko fotano wawde jabde ina yona tan e wonde e tabitinirde ɗum seeɗa seeɗa gueɗel yo gueɗel seeɗa seeɗa e nder mudda duuɓi sappo yeru koye ndeɗo feere sarɗiyeji ko wiyete rendi faggudiyankoji woni ko ɓe mbiyata socio économique woni rendiyankoji e faggudiyankoji ɓuuri himmude hen sahaji ko ɗum ɗo ɓe kutorto ni ɓe jaalɗinirta e nder fatara hakkude kitale sen dokki yeru duuɓi sappo yeru joni sen ƴetti systéme éducatif leydi Mauritanie eɗen gandi waɗino saaha tan yimɓe pinni tan wiya réforme o ko ni wayi wiya ko arabisation yeru filñite waɗa caɗele hankkadi noon yehini ha jibini hen sahaji ko ƴesara wade no kareli hakkude leƴƴi walla ko nandi hen kono annama hankkadi so wayi noon waɗata ko caɗele joni noon heɗɓe hen ɓe mbawa hankkadi addirde ɗum seeɗa seeɗa ko wayno joni adora ko macciraji biyeteɗi littéraire mana fannuji gabbiriɗi e ɗemɗiyankagal kala mbatte e arabe joni noon holto hucca ko timmitinde ɗum fannuji keddinoɗi janguetenoɗi yeru joni e Farais ɗinne kadi mbatte arab wona hankkadi jomumen keeɓi fandare nde temedere nder temedere tawa so addanoma lawol gotol tan ko pelɓodiral ɗum woni koɓe mbiyata la stratégie du mode dégradé woɗɗodirami e feere wonde kadi woni nayaɓire nde ɓe mbiyata la stratégie du différé ɗum ɗon ne kadi ko damal gongal wawde jamnude feere nde ɓayani no fewi taw feere nde nde ganduɗa nde hewani ɓayre ko hollidde wonde konde musde kono konde waɗɗinde beele rendo ngo jaɓa ndeɗon feere ha wawa tabitinoyde ɗe ko fewi arde ina laaɓi wonde jabde musalla kasuwa yettade ɓuuri webde e jabde ɗum joni bandiraɓe waɗi noon ko adi foof ko tampere nde jomum waɗata hen nde wona joni ɓawo ɗum kadi ko wonde e nder hakkillaji kilantagal dendagal koɓe mbiyata l'esprit collectif aade wiyata tan ko janggo ɓurata ma newoy aade ko noon miijorto toujours wiyata ko janggo ɓurata webde eyyi ɗum waɗi noon sa wiyama hunde nan kewa joni ene muusi ɓurata wawde dillande ɗum sa wiyama ndeɗon hunde ma kew ɗo e duuɓi sappo eyyi ko e nder hakkilantagal ngal ko noon wayata jomum miijoto ko hakkude ɗo e nden koma wood solution ko ɗum addanta yimɓeɓe dañde no dolliri miijo baylogol ngol e jabde go hayso ina wonda e ɗenƴare so saaha mum yonti eyyi ɗum ko feere nayaɓire nde feere joyeɓire nde ko jaggirde rendo haalde tengo ngo no cukalon tokoson ni ɗum woni s'adresser au public comme à des enfants en bas âge ko ɓuuri hewde noon ko ɓanginali woni ko wiyete publicité ji ko noon nanguirta yimɓe pewtude e mawɓe hellifaɓe ɓe kaldirta e mumen ko hono no sukaɓe ni
rokkude hen sahaaji wonɗen kalande walla wonɗin dalillaji e nanditoji kam e gaddin cukago hani ɗo ɓuri boom lesɗude elle jeeɓowo o ko cukalel toksil walla ni bon ko dafaɗo hakkille e ko nandi hen bandiraɓe musidɓe teddu ɗum ɗon noon hol sababu mum Gollal Média hol sababu mana communication ene yaara hol noon holto tugni waɗi noon so tawi aɗa haaldira e neɗɗo no cukalel ngel duuɓi sappo ni ina jogii won on qiima ina gasani kankone o tellina hoore makko haa e kaaɗon tawna o jabtora no ngeel cukalel ni o jaggira hoore makko no ngel ɗon cukalel toksel ni o waasa loowde kanko e hoore makko e nder hoore makko fayida mo fonno jogaade o ɗum ɗo kadi no mbiruɗen ni itta koye deftere en wiye arme silencieuse pour guerre tranquille on paami ɗo de ɗum noon ƴeewe koye bandiraɓe yo deftere jangguire bandum hen sahaji yimɓe ina kuccine e hunde tawa hunde nde kuccinade an e hoorema sa ƴewtima ma tawa wonde nanguireɗa kono cukalel ni mo ala hakkille ni sa mictima noon ɗum woni ko neɗɗo hen sahaji wiyata ka ƴettiɗo ɗum ƴettore nde fittani tan wiide ni yumma walla ni bama jaafoɗo kono noon ƴettore nde ko wadde neɗɗo mo kaldata o ka nanguirɗo ɗum no neɗɗo bolle puyɗi ni manam neɗɗo mo ala hakkille walla no cukalel ni ɗum woni neɗɗo mi yewtima insulté eyyi so tawi ha jomum faami wonde woni koye manipulede eyyi feere jeegoɓire nde ɗum woni koɓe mbiyata faire appel à l'émotionnel plutôt qu'à la réflexion ɗum woni koɓe mbiyata dillinde ɓernde taaro hakkillaji dillingol ɓerɗe noon koye peeje jettorɗe beele tartade hakkille neɗɗo toɗɗaɗo o wasa kankone hutorade hakkilantagal makko ko ganduɗa ko ɗum woni dartogol neɗɗo ko hakkille neɗɗo wawi dartorade ko ɓeydi hen ngal ɗo damal ina addana jomum nadde to ɓuuri luggidde e neɗɗago jomum ha loowa hen wonɗin miijoji wonɗin sohlaji wongol kulol e pinnugol ma wonɗin jikkuji hankadi e jettoɗum jomum hankadi mana hakkilantagal ngal dirta hankadi heddoto ko ɓernde enen mbiyata neɗɗo o natti miijorade hankadi hakkille mana hankadi dillirta ko ɓernde ɗum woni atteindre la personne par l'émotionnel ɗum ne kadi on paami ngara joni hande o yeru joni eɗen goni ɗo e leydi Mauritanie so yimɓeɓe ina kalde gona e haalanede haala aha kay ko passif humanitaire yimɓeɓe mbaɗini yimɓeɓe battini ma won hen deglane wonɗi caɗele ayi hankadi an barananoɗo o an leptanoɗo o mbatta hankadi yiide hankadi film o atta e nder hoorema hankadi émotionnel o hankadi yalta ɓernde nde hankadi hakkillaji hankadi jiya neɗɗo oɗo hankadi mo kaldata woni koye yurmadema taw noon woni koye manipulde woni koye yidde nanude ma woni ɗin sohlaji ɗum noon kadi ko hunde rentete feere jeeɗoɓire nde ɗum woni koɓe mbiyata maintenir le public dans l'ignorance et la bêtise ɗo kam ne wiiɓe famde ɗum woni marde rendo e nder majjere e wemre e yimɓe yiiɗaɓe tamede ɓe jiɗɗa tamde ɓe caloɗaɓe ganda caloɗaɓe pina caloɗaɓe ɓe paama ɗum woni gollorade no rendo ngo famirta karalla kese kam e peeje kutorteɗe ha ngoɗo rendo ngo ganduɗa e weeɓa hibde weeɓa maccinede eyyi jangde nde rendo ngoɗon rokkirte heewani wonde jangde moƴƴere wonata kadi jangde alɗude ɗum ɗon fof ko beele majjere nde ina dolna kamɓe wonɓe lesɓe ɓe ɓeydo woɗɗitade tooɓe ɓe ɓeydo kadi mana macciɗinade ɓe gona yimɓe sohluɓe ɓe gona yimɓe ɗaɓɓitoɓe ɗum woni kadi itta koye deftere wiyetede arme silencieuse pour guerre tranquille bandiraɓe musidɓe tedduɓe feere jeetaɓire nde ko feere nde ɓe mbiyata encourager le public à se complaire dans la médiocrité ɗum woni sembinde rendo soobade e golle puuy fayaji golle tan ɗe ganduɗa ko puyɗe hayso tawi ni ne waɗi nafoore taw ko nafoore ngo ala batte e gurdam politique walla e gurdam rendo jomumen hakkillaji men nawi o ton banggue ɗum woni sembinde ɗumen no jebbilori ɓe nanguira ko fawa e mabɓe ko hunde fonde wonde ene foti tigi ɗum woni ɓe mbeema ɓe majja ɓe jaasa ɓe natta wawde jogade hoolare e nder mabɓe ɓe perda ko wiyete confiance bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo deftere jangguirde bandum
ɓe ittane kala ko fonno wallude ɓe e caasgol dartade e moɓodirde e jaarugol yeeso ittano ɗumen wattorde sembe mum natta wawde gonɗinde hoore mum wodi perdude confiance o neɗɗo o hankadi o watta wiide ko fawa e makko ko walla ko are makko ko kanko tigi waɗani ɗum hoore makko kala musibbaji ɗi o dañi ko kanko tigi rokki ɗum hoore makko ɗone kadi sen dokki yeru eɗen gandi yo deftere jangguirde banɗo andi hande o eɗen mbiya wonde jangde sukaɓe meɗen ko yaari caggal ko wonde par ce que sukaɓe men yo ko saliɓe janggude arab jejjiten wonde koɓe wawnaɓe jejjiten wonde koɓe haɗaɓe janggude ɗemɗe mabɓe jejjiten wonde ni ko école o e hoore mum no fonno e yarirde yeeso ni ko école o e hoore mum koko yaatir caggal jejjiten wonde hay jangoɓe ɓe ni tolnumen wonno yaari wonno wayi jejjiten wonde koɓe yeebaɓe koɓe ɗaccaɓe won hen ni wonɓe jibinte ala hay duɗe janguintake cafretake won hen ni ko waɗaɓe wonde jeeyaka e leydi ɗi won hen ngala kayitaji won hen dokkaka hakkeji men ɓi leydiyagal waɗe hankadi kala caɗele bawɗe heɓtade ɗumen ko kañumen tigui caabani koye mumen nana hen sahaji won hen ne mbiya aha kay leyɗele ɗe so ɗe keɓtama ene foti wonde sababuni wonde ɗe liggaki leyɗele mabɓe yejjite wonde hankadi barrage uji koko mbaɗa ilam natti ardanno ni wonde hankadi koko hunda bang yo bang so ari fakkittu ha natta wawde liggeyede so arani kadi fakkittu yoora kadi wiya kosto wonta jeerede jejjiten ɗum ɗon fof ko alay sago laamu naara hen waɗa hen junggo mum tomta miskineɓe ɓe ha mbawa hodde ha mbawa remde neɗɗo o watta yiide hankadi so tawi ko keɓaɗo ko tamaɗo tigui e galɗo damal o watta wiide wonde aha so leyɗele ɗe keɓtama kayno foti rokke wadde wawɓe remde yo ndem bandiraɓe musidɓe teddu yo deftere jangguirde banɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe damal jeenaɓiwal ngal wi wonde ko remplacer la révolte par la culpabilité ɗum woni lomtinirde ɗo fonno wonde filñitare o watta ko kanko tooñi eyyi kanko ponnoɗo filñitade o wi ko kanko tooñi woɗɗodirani damal ngal jaltuɗen joni ngal eyyi wadde ha o gonɗina wonde ko kanko tan waɗani hoore makko caɗele keptiɗe mo ɗe sabu ngakkede mo ƴoƴere sabu hakkilantagal makko mataw yettaki ɗon sabu sembe walla hattan makko yettaki ɗon joni noon ɗo fonno filñitade tippude faggudu ndi filñitanade ndiɗon tippudi ko wayno joni systéme économique walla ko ɗum éducatif walla ko wawɗo wonde foof neɗɗo o wona e nuskude hoore mum kañum e hoore mum wona e sikkude ko kanko tigui gollani hoore makko tanaji keptiɗomo ɗi hankadi noon o natana ko wiyete jiiɓo hakkille o watta siksikinde e kala ko omo waɗa o wayano dafaɗo ni o natta hoolade hoore makko o natta dillude o natta daalde saka miijade filñitade bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɗo kam firi hoore mum ɗone kadi eɗen mbawi ni rokkude hay yeru to banggue gurdam politique hewɓe meɗen hande gonɗinani wonde ɓalejo ɗo e nder leydi Mauritanie wonde ina wawi ardade parti politique feewa moƴƴa rewa lawol ɗum ɗon ko ɗum rafi ene waɗi tan fotɓe rewede ene waɗi tan ɓe potani ardade ina waɗi tan fotɓe ardade ene waɗi tan fotɓe wonde caggal bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo deftere jangguirde banɗo toɓɓere walla damal sappo ɓiwal ngal woni andude yimɓeɓe ko ɓuuri koɓe gandi koye mabɓe sa yiiɗi tamde neɗɗo sa dañi a waɗat feere ganda ɗum o ɓuuri ko addi hoore mum ɗum woni connaître les individus mieux qu'ils se connaissent eux-mêmes e nder duuɓi capanɗe joyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe cakkitiɗi ɗi ko wiyete jaarugol yeeso science pakkitgol ɓeydima woɗɗitinde hakkude gande jaajɗe dendaɗe ɗe e gande keruriɗe e hohoɓe towɓe ardiɓe ɓe rewrude noon e fannuji bayɗi no biologie no neurobiologie psychologie dañi yettade gande dowrawe innama aadiyankoje toɗɗiɗe gonka mum e hakkilantagal mum hankkadi watti neɗɗo ɗo wawi joɗade jangga neɗɗo tawa yettaki ɗum anda ɗum andana ɗum andano wurde anda ko yiɗi anda ko yiɗa anda gañade mum anda kala mum ndiɗon tippude noon dañi andude neɗɗo ɓurani ko neɗɗo o andi hoore mum ko ɗum firti noon e ko ɓuuri hewde tippude ina ɓuura wawde yilde no welira e mbawka mawka dow yimɓeɓe e koye mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe
ɗum waɗi noon jiɗɗo on tamde rendo walla rendo wongo ene yiɗi tamde rendo wongo ngoɗo rendo ne yiɗi tamde ngoɗo rendo waɗat feere haɗa ngoɗo rendo yettade hande ko wiyete karallagal tongal ɗum woni hadde yimɓeɓe yettade duuɗe towɗe jiya ko ɓeeɗo tan janggata ɓeeɗo ko haɗaɓe ko ɓeeɗo tan jettoto ɓeeɗo ko haɗaɓe ko ɓeeɗo tan tokkete ɓeeɗo ko haɗaɓe sen jiiɗi mbiyen yo deftere janguede bonɗe bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗeɗo dame sappo woni ɗe jinnoɗen yettinde bandiraɓe ɓe e ngoɗo facciro ngo itiɗen wadde e ɗemgal pulaar jaafoɗon so tawi ngakkende waɗi to banggue konnguli ɗi gollal média e calsalte mum ko bobolode haaldano e moon mi salmini on mi juurima on mi ñaguinima on Allah moƴƴere